jamal wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama on jurama am tuɓe yebde ayaw Pindi TV kala to mbawɗon wonde less duule babadama he bisimilla mon e robino diaydeji en hawri hande e alkamisa jeeɗiɗi lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati diaydeji men noon hande ene wayno ko fandu almudu ni ɗi garti e gueɗe kewɗe ɗum noon joni joni ma en gar e yañade ɗe puɗɗorɗen jayde le témoin noon ɓe garti koye alhaali kay ɓeydugol gurdam ɗam e o saaha kay ɗum séri ɓe kolliti noon ɓen ɓe ganduɗa ko joomen galleji en e o saaha kay to goni ɗo koye caɗele mawɗe goni e sibabude ni ɗum ko ganduɗa ko woni ko nande prix des denrées de base ɗum ko ganduɗa ko gueɗe ɓurɗe sohlede ko nande sukar en Nescafé en cabule en eko way noon ɓe kolliti kay e o saaha ɗum ɗon foof kay koko ɓeydi kono kadi ɗum haɗani ɗon tan ari yanti hen ɗum ko ganduɗa woni facture aji e ndiyam ha e facture aji e courant ɓe mbinna kay ɗum ɗon de ko hunde ganduɗa ni hay to banggue loyer to kadi heedata hen caggal hay so tawi laamu ngu waɗino ɗo ɗeɗon gueɗe ɗum ɗon foof de ɓe mbi ko hunde garnuɗa kay ma waw tampinde ɓen ɓe ganduɗa ko joomen galleji en goɗɗum kadi ari yanta hen joni ko ɓoyata ko ma école aji guddit ɓe kollitine ɗum ɗon ko ganduɗa kay banggue fereji to fate banggue école ha e kayeji ɗi foof kay ma waw teddude e koye ɓe ganduɗa kay ko joomen galleji en ɓe kolliti noon ɓen ɓe ngala moyen ɓe kay ma waw musde munen no hanniri ni ko noon won ɓen ɓe ganduɗa ɗiɗo ko professeur Maysa Babou e wondude Elhadj Aline Diouf ɓen de ene gaddi hen safaru holno ɗum waɗirte ha wasa musde e goto e kala garen e jayde libération kamɓe ɓe gari koye ɗeɗon ɗanleɗe ndewani e lawol ha joni Barça walla Barzak ɓe garti kay e ɓen ɓe ganduɗa kay ko Sénégal naɓe hakke capanɗe jeegomo e tato ɓe ganduɗa kay toon to walla min ɓen ɓe ganduɗa kay ko jaggonoɓe hedde to woɗɗani ni Cap Vert no ko ɓennuno ko ɓe garti tigui rigui e alhaali oɗon e on suka mo ganduɗa ni goto en tawno hen settade ɗum no setri ni holliti wonde kene wona balɗe jeenayyi moteur mabɓe nde ɓe jeehi ha fuɗɗi balɗe jeenayyi moteur mabɓe o noon waɗi pan e nder hen noon kamɓe ɓe ganduɗa taweteɓe nder hen ɓe ƴefti pellital awƴirde juuɗe e nder hen noon ko ɗum saabi ɓe ɓeydi majjude ni e nder maayo o koɓe holliti ha joni kanko kalawo o cettotoɗo alhaali o kay o holliti nde ha woni balɗe nogas e nder hen noon ɓe jaggui ɗum ko gandanɗa hoorema woni heende e nder hen noon ɓe ñaami heende nde e kono noon ala ko gasi ha joni de haaɓe keeyiɗa kadi haaɓe kooƴa goto heddi noon ko goto e mabɓe he yimɓeɓe ene mayira para goto taw kay ko sibabu nde heege ha e ni e ɗom ka o hollitino noon hewɓe e ɓen ɓe ganduɗa kay ko migrant ji ɗi joolima hen e nder tigui rigui alhaali o ha joni no haaldirta ni e kaɗon laana wi ɗiɗo noon e mabɓe keeɓino hanguede ha saabi ni ɓe kaɓɓa e nder kaɗon laanda eko way noon ɗum ɗon foof noon ko gueɗe ɗe ganduɗa ene tawe e nder ndeɗon e jayde libération garen e jayde le quotidien jokki koye kaɗon Barça walla Barzak e nder hen noon ɓe kolliti noon ɓe mbi o rafide nene jokki ha joni memde ɓiɓɓe leydi Sénégal naɓe kene wona 117 candidat ɓenne kay palama hanki garen e jayde les échos noon ɓe garti koto banggue dawrugol kono noon ko omo ganduɗa woni Youssou Madjiguène Ndour ɓe garti e alhaali makko noon kanko Youssou Madjiguène Ndour o ƴefti pellital yaade e tigui rigui e yahande hoore makko e ruttade e dawrugol e on parti mo joguino fekke Momassi Bolé ko noon tigui ɗum wiite o holliti noon ceeragu makko e coalition Benno Bokk Yakar wona haare wona hay batte ko jow nanodiral e yewtidde e famodirde e hoorejo leydi ndi kanko noon o ƴefti bagasuji makko ngam yaade yurnitoyade ɗum ko ganduɗa woni yimɓe makko e wawde kay fewnidde oɗon parti no hanniri ni jokken e jayde nde groupe Futurs Médias nde l'Observateur kamɓe noon ɓe garti koye alhaali kay candidature mo Benno Bokk Yakar e ko gandanɗa hoorema kay wawde wadde wayloji seeɗa e nder laamu ngu ɓe kolliti noon
ko do woni dernier virage mo gandanɗa hoorema kay taw kay ko virage kadi kulɓiniɗo ɓe jaynankoɓe garti hen ɓe jañima tigui rigui e nder hello mabɓe tati ɓe kolliti noon vraiment ko ɗum hunde nde ganduɗa hulɓinide e o saaha e nder coalition Benno Bokk Yakar. goɗɗum ko tawete hen oɗon commerçant mo ganduɗa e sanga jahangal Touba nde mo policier o wanno escorté o kankone o yalti haalde gongo gueɗe ɗe foof no jarini ɗum ene tawe e nder ndeɗon jayde e hello jeegom. Garen e jayde les infos walla mbiyen l'info noon ɓe garti koye alhaali tigui rigui Ousmane Sonko ɓe mbi e o saaha kanko Ousmane Sonko de omo hammini e nder statuji taweteɗo ɗo e nder leydi Sénégal sibabude kay ndin jimri ndi ganduɗa kay ene teska e kala saaha e wiide wonde Ousmane Sonko nommannalla mbiɗa sikki ɗum firtatane Pular min jewnima oɗon match noon mo ganduɗa kadi ko tonto stade Amadou Barry mo Guédiawaye oɗon slogan de yimande Ousmane Sonko namanalla ɓen ɓe ganduɗa kay ko supporteur uji yimannoɓe ɗum ɓe tigui rigui oɗon stade on match wattini ko waɗede suspendre o dartine oda cave noon mo Vélingara kañum ƴefti hen pellitte e tigui rigui e wadde sanctionné e hadde hono ndiɗon jimiri e nder stade uji ɗi eko way non ɗum ene tawe e nder ndeɗon jayde l'info. Garen jokken e jayde point actu ne kañumne arti koye alhaali dawrugol e sumgoji tijjaɗe ɗi hono omo ganduɗa ko Idrissa Seck eɗen coyno natal makko hen de tigui rigui ɓe mbi ko Idrissa Seck e o saaha kam wayno de ko puɗɗiɗo ni majjude o wayrama yeede oɗon parti walla lande mo rewmi e o saaha kam ɓe mbi koko majji e nder guesa dawrugol he kono noon hay ɓen ɓe ganduɗa ko daraniɓe mo darantoɓe mo ɓe woni lieutenant uji makko e o saaha kañum ene teska e munen deƴƴere mawde ɗum noon foof ene e nder jayne nde kono noon hay so tawi miijo walla yidde ni rutade e famille mo ganduɗa ko libéral ƴewde ni ɓen ɓe ganduɗa ko équation mo noddirteɗo équation Karim Wade ɗum ɗon foof de ko miijoji wonata kono noon kadi ɓe kolliti wonde tawde tan woni e yidde artirde walla fewnidde ɗum ko ganduɗa woni e coalition biyetenoɗo coalition 2019 ɗum no ɓe mbi jaydankoɓe ɓe noon kolliti ɗum wona hunde nde ganduɗa kay webde e o saaha. Garen e jayde gendire nde le soleil ɓe ɓamti tigui rigui felo mabɓe goɗon yaade yoga e nokkuji gam artude hen gollo noon ɓe jeehi ko toon to wiite Somone ɓe garti tigui rigui e alhaali goɗon wuuro e ko takki ɗum e ko taari ɗum ha e to banggue tariha mum e nder jayde nde kadi ene tawe hen omo ganduɗa ko daraniɗo leñol no ɓe kewi wirude noon hono Elhadj Baba Baydy Mal ɓe kolliti noon ɓe mbi Baba Mal e o saaha nene e projet mawɗo taw ko projet ndema toon to Podor. Garen e jayde grand place noon wa grand place kamɓene ɓe garti koye alhaali de koppereje walla faggudu no se noddiri ɗum ɓe mbi noon ko les bonnes performances mo ganduɗa kay ene teske toon to jagorgal kalfinagal fanno banggue finance ɓe mbi ko leydi Sénégal e o saaha kam nene e felo moƴƴo to banggue oɗon mobilisation des recettes fiscales gam wawde tamde financement o no hanniri ni walla finance o no hanniri ni ɗum ene tawe tigui rigui e nder ndeɗon jayde e wa grand place. Garen e jayde coftal ɓalli ko ɗo gaynirten stade ɓe garti tigui rigui kammene e alhaali nawligu teskagu to banggue postoji toon e nder équipe nationale mo leydi Sénégal ɓe mbi e o saaha moom Mendy ko namdal ni ɓe mbaɗi beele kay ɓen ɓe ganduɗa ko mori e wondude e mo ganduɗa ko semi jogorani tigui hebde place makko no hanniri ni ɗum ɗon ko namdal ɓe mbaɗi ɓe mbi en tout cas o biteɗo Seny Dieng fuɗɗima tigui rigui e joɗade no hanniri ni e nder équipe he Mori Diaw noon ɓe mbi e o saaha kam ari e nder équipe o équipe nationale ardi no hanniri ni kanko noon Mendy ɓe waɗi de ko namde beele ɓeɗo sukaɓe ɗiɗo ɓe limtuɗen jogorani e manan didorno hebde e place makko no hanniri ni goɗɗum ko tawete hen e nder ɗum ko ganduɗa woni noddago e nder oɗon sélection mo ganduɗa mo kalten haala mum ɓe mbi o biteɗo
en ɓe ganduɗa kay ko noddaɓe pour la première fois ono biteɗo ñakkate Ndiaye e wondude Lamine ɓen e o saaha kam kulliti yidde munen no haniri ni e nder oɗon équipe goɗɗum ko tawete hen ko alhaali CAN 2024 Rwanda taw ko match oɗon mo ganduɗa ha joni ko éliminatoire jeeya Rwanda e leydi Sénégal ɗum ko ñande jeenayyi lewru septembre ndu ɗum noon ɓe ganduɗa kay hollitama kene wona nogas e tato ɓe ganduɗa ko baroɗe leydi Sénégal e nder mabɓe noon ene tawe hen jeetoto taw ko lokko jeehi toon to Rwanda goɗɗum ko tawete hen ko alhaali tigui ɗum ko ganduɗa woni Haaland e wondude Messi Mbappé e oɗon De Bruyne ɓe nde ene tawe e nder oɗon liste ɓe ganduɗa kay ko capanɗe tato fuɗɗaɓe waɗede nominé e oɗon Ballon d'Or 2023 bandiraɓe musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ko ɗum ɗo woni ko gaddanoɗen bandiraɓe to banggue robinet Diayndeji ñalawma hande o no mbiɗen ni ene hawri e nasande jeeɗiɗi lewru silto e hitande ujunnaje 2023 joni joni garen e hello wongo noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe aadi bili aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi hande kadi gartaten koye alhaali ko coyniɗen e nder jayndeji ɗi ha tenti e nder jaynde les échos mo ganduɗa ko Youssou Ndour en jiinomo ɗo e nder guesa dawrugol he yeehi saaha kadi wayno ni o majji seeɗa eɗen gandi enen foof gandirɗen Youssou Ndour koto banggue nalankagal kadi o yeeyi image Sénégal kala to jaaɗa e nder aduna he kono kadi en teskima e o saaha walla ni e ɗi dumunnaji e nder windere nde eɗen mbawi wiide ɓen ɓe gona politicien ji ene keewi nadde e nder guesa ba kadi keeɓa hen golle ɗe ganduɗa walla jencuɗi ɗi ganduɗa taw ko jencuɗi moƴƴuɗi no fewi no fewi sen kokki yeru tan toon to Libéria omo ganduɗa ko pettannoɗo bal en jii kankone no ariri o natiri e gueɗe ɗe ha Allah tottimo leydi ndi kanko mo ganduɗa kay ko mo noddirten somi jumani woni George Weah walla so tawi ko noon de mbiɗa sikki ma yeeɓiyankoɓe kadi mbawa wattude me lawol kono en jii e o saaha kam vraiment leydi ndi no jaɓɓirimo ni yiɗinimo ha tottimo leydi ndi sen garti ga e Sénégal Youssou Madjiguène Ndour eɗen gandi vraiment hayso tawi wona haare wona hay batte jayneyankoɓe kaali ɗum o yewtidi e hooreji leydi ndi gam kankone yidde daranade hoore makko to banggue dawrugol eɗen gandi to banggue investissement omo gollina yimɓe hewɓe omo gollina Sénégal naɓe hewɓe waɗi investir no fewi e nder leydi ndi kadi joguiɗo hono ɗiɗo société ji ko wayni alay saago yaade e laamu mbiɗa sikki ko ɗum ɗon woni ko saabino omo yaade nguɗon laamu woni coalition Benno Bokk Yakar e parti makko mo wiyata fekke Mamasi Bolé e nder hen noon beele ma waw so ƴefti ngal pellital beele ma waw hebde ko yiɗi ko no hanniri ni vis-à-vis politique mo leydi Sénégal e ko way noon en tout cas ɗum ɗon gandi ko namdal par ce que eɗen gandi vraiment élection ngaji ɓennunoɗi ɗi ko hebno hen ene manki ki affluence o ene manki no fewi no fewi no fewi kono noonne kadi ha joni ƴewande hoore mum to banggue guesa dawrugol ɗum wona hunde nde ganduɗa kadi haɗade en tout cas ko ƴeftude responsabilité ji mum hayso tawi en mbaɗan ɓaƴande seeɗa to banggue Idriss Seck e o saaha ɓe kolliti vraiment Idriss Seck e o saaha koko majji holko majjinimo holko woni fewjude beele peeje makko koko gasi walla ala ɗum ɗon foof ma yeeso wawa hollirden so hawre welede Allah bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗo min kaldete moon ha saaha goɗɗo so hawre welede Allah to caméra to ko musidɗo men Djiby Dieng to montage ko Ali Fall ga e micro ko musidɗo moon Adama Diop Allah jarama on jarama.